koni alkawal meɗen ngal gadunoɗen lawol ngol tokkata kefta téléphone maɗa a localisa ɗum ngal IP adresse téléphone maɗa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bandiraɓe fulɓe wondaɓe Jaygol Placo TV ɗum nder rawa moɗon Adamou Haruna. Hande min gaddani on application ma bo tindinore lawol ngol tokkata a localisa téléphone maɗa to wujjama ko ɓe formati téléphone ma ko ngel majji ko no waɗini ko gujjo may formati téléphone ma ɗo wawan localisa ɗum holluma kala ha nokkure téléphone man nde woni fou. En gardino alkawal min mbino on min gatta vidéo ma ɗo señande abonnement amin ma bo mi subscribe amin ciki temere jeego ngam may subscribe amin ciki temere jeego. Hande min gaddani on vidéo man ɗo yawa ngam may mi yiɗi on batana vidéo may ɗo hakkilo boɗɗum a lara vidéo may ɗo nde ɗiɗi ko nde tati ko nde nayyi nden a fonda waɗugo ɗum e téléphone maɗa. Ngam yake feere min ɗon gaɗa vidéo jotta kam goɗɗo ya lara ɗum seɗɗa ɗum diga timmina larugo vidéo man ma wara wiya min ay mi fondi kaza kaza waɗanayam ko kaza sargiyam ngam man ɗo ɗum lawol feere ɗum lawol cangol mi yiɗi mo fo watana vidéo may hakkilo boɗɗum a larangol nde ɗiɗi ko nde tati ko nde nayyi nden a fonda waɗugo a localisa téléphone maɗa fonda yiya deɗen ka warete. E to wodi ko sarguma bo ko dedi ayida hefta IP address maɗa ɓawa min tindino lawol ngol goɗɗo tokkata lara IP address téléphone muɗum min gaɗino vidéo may ɗo min gerɓi ɗum ɗuɗɓe nder moɗon dari ɗum to a anda lawol may ko a yejjiti bo yahu babal comment 3 less addirto less a laran babal comment 3 a wiya min a anda no larirta IP address téléphone maɗa minon bo min tindinte dede no larirta IP address téléphone maɗa babal comment 3 min mbi babal comment 3 aya waɗa comment a yecca min a anda lawol ngol larata IP address téléphone maɗa bamin mbima bo watan vidéo may hakkilo boɗɗum e min getti on bo de yugo on kabdi on aboni on partage ɗum e nden bo min ɗon gi'a laykin moɗo e vidéo yi luttuɗi ngam min wino vidéo may ngol cangol waɗugo amma be bawɗe jomirawo min kabdi min kawori vidéo may ɗo min gaddani on ngol ngam may ɗo min ɗottoro on useni kabde gaɗe ko partage go de vidéo ji amin ni min gatta lien maji on kabda on gaɗa laykin bo on kabda on jaa on gaɗa comment bo on accana min commentary je encouragement to on jaa on gaɗa commentary ko machallah an kam ni ko nandi be majum on mbiya min a vidéo ji moɗon ɗon boɗi to woɗi dede ko giɗon min bonni seɗɗa ko marɗon haaje famtingo min on jaa commentary on mbiya min kaza ɗo nda hani no hani min gaɗa non may ɗo ɓedda encourage go min to min ɗon gi'a commentary moɗon min pama e nda ɗo min bofi nda no hanuno min gaɗa a babal ɗo min gaɗi ɗum woɗi ɗum fotani duniyaru non may minon makka ɓedda sattinago min jokke min gaɗa ko waddangon vidéo ji tilimɗi ngam may tami ɓillon be surutu tokke min nder vidéo may gi on dede no katanmi salorago. Yawa sakiraɓe arande man ɗoni to a wari a mari haaje misalu a yiɗi a waɗa kujero téléphone maɗa IP address kam ayi min tindino no goɗɗo hosirota IP address muɗum e gaɗu déjà a hosi IP address maɗa a resi ɗum ko ha ɗerewol a windi ɗum ko a koppake ɗum ha téléphone maɗa to a wari sey a nasta Google mi tammi mo fof andi Google nda Google ɗo a laari sey a wara nata dow Google téléphone maɗa banni ɓawa to ɗum maɓɓitanake ma a reni ɗum waɗi dede recherche ɗum watta ɗum maɓɓitanake ma sey a wara babal windugo ɗo nda ɗo ni to a wari sey a winda IP locator nda inde man windi ɗo déjà a cundi on boɗɗum a laari inde man a laari ndande ɗo IP locator a tabbitina a windi banni to a windi banni sey a wara recherche a mema dow majum ɓawa to a memi dow majum sey a rena ɗum waɗa recherche majum na ɗum timmini waɗugo recherche ɗum waddanma jotta to ɗum waddanima banni sey a wara ni a dirto a wara suta a lara IP locator IP menene a wawa nasaje nassuɗa fo amma min kam daje mi nasata ɗo ɓawa to nasti dow majum banni sey a rena ɗum waddanma sa dépend de connexion maɗa sey a rena ɗum waddanma to ɗum waddi ɗum maɓɓitanake ma banni ɗum maɓɓitantoma a laari no ɗum maɓɓitaniyam a laari ɗo nda babel kungel ngel ɗo garata binda IP e kujero maɗa man ɗo IP address téléphone maɗa go je kosunoɗa to a windino ɗum ha ɗerewol ma a wara a winda ɗum to a kopino ɗum ma min mi kopino ɗum jotta mi wara mi waɗa festin majum ɗo tan mi waɗa festin majum banni a tabbitina a windi ɗum a nonno bindirnoɗa ɗum ha be point koye futa a acca koye yawa to a waɗi a timmini sey a wara mema dow ɗo ha ɓe windata IP locator a laari ɗo IP locator banni a laari ɗo banni ɓawto memi dow majum sey a acca ɗum waɗan recherche ɗum waɗa recherche jotta ɗum waddi sey a dirto less banni sey a dirto less a laari nanema mi winon IP address man ɗo ɗum IP address téléphone sobajo am onon Espagne a laari nda IP address mayra ɗum ɗo je mi wati mayra ɗum ɗo a laari ɓe kolli lesdi Espagne ɗum woni to darayno boɗɗum a laari région e Madrid city banta ville kanjum ma ɗum Madrid may ɗo daari to jotta to a waɗi ɗume hani kosa jotta nda kujeji je hani kosa ɗo nda non numéro ji ɗi hani kosa a laari e latitude be kujero ɗo kanji hani binda ha ɗerewol a tabbitina a windiɗi ha ɗerewol to a windiɗi ha ɗerewol yeeso tan to a yi ha min kollatama bindataɗi ha map a tabbitina a hokki espace hakkude majji ɗo amma min jottana mi windayɗi ha ɗerewol min mi koppotoɗi tan anma to a yi a wawan a koppoɗi a yi to a windanɗi ha ɗerewol bo a windaɗi ha ɗerewol ha be toɓɓon point ɗo futa a acca ɗum
jotta min acca mi ko bodi banni jotta laari min dado mi kopake di banni to jotta to kopake di timmini ko a windidi hadde dol maada timmini sai a wurto bawo to a wurtake ha téléphone maada sai a dabbita to Google Map mi tammi moy fu andi map nda Google Map do kala téléphone fu warta be Google Map sai a nasta nder Google Map banni bawo to a nasti nder Google Map sai a rena dum mabbitanoma be hakkilo sa dépende de connexion maada bawo to dum mabbitanake ma dum waddanima banni nda a laari sai a wara babal do ni do a warata sai a winda kuje do mai je a hosuno ton kodeji di nari a hosuno amma min copy maji mi wadi jotta mi wara mi wara festin maji banni mi wara mi mema de gaddanam sai mi wara festin maji banni a laari no dum waddaniyam jotta a tabbitina ha mi wino ma accay no space chaka majum no dole sai to acci space jotta min dole sai to mi wari space mai hakkunde majum do ninni sai mi hokka space gap ni hokkata a wada ni a laari mi hokki gab jotta warti hakkunde majum hakkunde joyi be moyen do a tabbitina ko toɓɓel gotel a accay ngam to acci toɓɓel ko gotel ni dum sanjantoma nanon no gidda jotta sai mi wara mi mema do recherche jotta to memi recherche accu ngi ha no dum wangino no tayam a laari dum dilla a laari ha dum waddono yam a laari ha wuro mai ha be cuudi mai ha nokkure mai kala ha dum woni fu a laari jotta ha kungel woni do téléphone mai jomu téléphone mai modon ha nokkure mai to jotta an a laari kungel do jotta to mi memaino do dum mabbitanto yam ha be laabi ha be cuudiji man fu bon ban ha meden ha Afrika yake fere dum waddantama banni man do je mi tinninta en do yawa bon ha Afrika mai wodi gure godde bana gure mawde dum do wadda amma na dum wuro Kongo yewo bana sin gure capital ji sin gureji mawdi ni dum wawan dum wadda sin Abuja en sin Yaounde en ko nandi be majum yawa dum wawan dum wadda amma bana gure pamare dum fota dum wadda manon to dum waddanay ma mema do to dum waddanay ma mema do to dum amemi do ni dum waddante hunde do fere ni do sai amema do majum to amemi do majum dum waddonete dum mabitante to jotta min do deja dum ayi dum waddaniyam sai mi wara mema do alari jotta to memi do majum acungi ko angata sai rena alari ha dum wanganiyam a laari jotta kungel ha toɓɓe lo woni to jomu téléphone mai mo nder do jotta a wawan ngada ni mi wawan mi wada ni a laari wuro mai nda motaji a laari ni laaru mi tammi on ndara buddum a laari jotta nda ha kungel chappoto yam do ni nda ay kungel do na ay nda dammugal ay to jomu téléphone mai no wodi fu nga nder do ayi to be gujjanima téléphone ha a wari dum chappakima dum hollima saare goddo ni dum hollima to téléphone mai nder saare men ayi andi ko lutti to yi a wawata an jana sa dabbita ma ko police en on dabbito ay to a dabbitoy police en bona be ngaray don kambe andi to be nasti nder saare me be andi no be linci koro to don lawol koyngol ngol tokkata ngada kuje do téléphone mada mi yidi kala gado wodum fu watana dum hakkilo boddum wada dum boddum banonno mi tokkindiri kode do ko dum tobbel gotel accuda to acci dum ni dum wadantama dede no gidda on laari min lawol ngol mi tokki mo wadi laari ndano dum waddi laari na be cuudi mai clair dum waddani en bon ban ha meden ha Afrique do na dum lalle dum waddana en dum laabira banni banonno giden dum laabiri ha do ewa dalila majum mi accu mi hosa IP address je téléphone so bajo am do e mo Espagne mi wadana heba video mai do gol bura yawgo dum bura hoyugo ewa heba ndaron boddum ewa to ko alma to dum wadani ma to dum ha wuro modon anduda misalu ko Yaounde ko Gaoundere ko Garwa to alaare no kure ni no kure de anduda dum wuro modon andi wala ko yaluma andi e babal dum babal kaza to yi andi do dum sare kaza ay hantan to don lawol koyngol ngol tokkata ngada dum yawa bandirabe fulbe mi tammi on daari lawol koyngol ngol tokkata ja localiser téléphone mada ma bo mi andi wobe fere mbiay ngol fo yaayi amma ngol koyngol ha min kam banono mi tindiniri yawa don lawol ngol tokkata ja localiser téléphone mada mi tammi lawol mai do ngol fottani on lawol mai to ngol fottani on tindinore mai do min dottoro on useni talaru video do sala ala raisira gal jungo mada nyama wadi liking to abonay no bo habda abona sera don gal jungo mada nyamo yan bindi bodé bindi abonné a habda abona to aboni no bo ça va a habda wada liking c'est a partage lien mando a habda les aya a wada commentary bantano min bima non to video ji mai do portana on matinami video ji mai do portina mon dubbe der modo do jama min video ji fere min tan mi wadda gondi ha der balde garayde wodi be jamiyam de lawol gol tokkata to goddo mi manima telephone accino telephone mada sigi goddo wari hosi telephone mada yidi mabbita nga dum filma dum photo dum yerbamma e telephone man to wadi lara wani mi manima telephone mada ngam may min kosani on alkawal min gade video mai dubbe der modo do jama min hala video mai do jotta min do mari abonnement temere jeego ngam may nyande abonnement min ciki temere jeetati bantano no gadduno de alkawal video do min cika min kebbini alkawal man do to abonnement min ciki temere jeetati min gaddana on video ngol man bo min non toro on kabde partager te lien man do min gidi min kewta abonnement min ciko temere e ujunere 1000 abonnement nyande dum ciki ujunere min don mari laabi dede no min gaddiran ton video ji min mari haaje amma jotta ko min gidi min gaddana on video ji
ko kujeji fere min ngala bawde majum abonnement amin hewtayi ujunere be ko kata min dunga yere wadugo videoji goddi ngam may to abonnement amin ciki ujunere ni min mari laabi duddi min gaddana on videoji on dare changement kujeji boddi mi andi on ma videoji may do pottana on gidi bongi on videoji min do chanjo ngam may to Allah mo nyande min ciki ujunere do chanjo to min dungi bo abonnement do yaye so kabde partager te on gada like on gada share ngam ton gada like be comment do kanjum watta YouTube wanna min publicité de wara ko yerbango himbe dudbe ko da godo taskaki no larugo video amin do ton don gada comment be like no be lalle kuje dum do wodi be gada ko wada ngo min publicité ya himbe dudbe nasti ndari ngam may do ballite on jaram bandirabe fulbe bana mi on kabbe ndare video may do boddum den na pawno nadugo to wodi ko sargi on jeey babal commentary ngadon commentary bi on min de ko sargi on jarama dirawo modon adamu haruna wassalamu alaikum